ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewoye worgo mayila gambi ba fata dingiraya fallema ko on waktu yoni ha to ñoro kame masina kabaruuji men ɗemngal pulaar hanki e leydi Sénégal jaydiyankoɓe hewɓe jippima ngam waytade caɗele mumen ñalawma hanki ko ñalawma teddiniraɗo presse e nder windere nde kala to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu ummini wolde mawde no fewi ngam haɓade yoga e kabaruuji ɗi ndewani lawola to leydi Mali wonande bandiji nayyi wujjunoɓe e camion goto hakkude meneka kame en second battidi yande koye jihadi yankoɓe juuɗe men battidi ko taƴede to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men kodde nene Abouba yogay sarɗiyankoɓe caggal nde joɗodi e horejo leydi ndi to Guinée o wiyete ko Ousmane Gawla Diallo gonɗo toon to cuuɗi dumbirɗi hanki dañi toon musalla mawɗo no fewi hande o omo tawe to hôpital mo Conakry to leydi Côte d'Ivoire jagorɗo kalfinaɗo nden kay kisal hanki joɗodima yoga e ardiɓe landa bagbo gam yurnitade nden kay kisal gartangal bagbo e nder leydi mum Burkina Faso capantata neɗɗo mbasi pittali men hanki ɗum koye fiyande worɓe joguitiɓe armeji kene fota wonde nogas e jeenayo taweteɓe sahilio en oɗo saha mo gonɗen ene cohli e ballala kabaruuji men manaw en ha toon to Niger Nigéria kame Gabon ha fayma toon to Égypte kame Mexico e Jeune Afrique musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ceerno Djibisi lasrari yanke laaɓaɗo ƴewngal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi jogiiɗo caɗele dewgal jogiiɗo caɗele ɓesngu jogiiɗo caɗele cellal kala no jokkodirɗa e ceerno Djibisi ma humpito hen ko laaɓi ceerno Djibisi ne yawrani gorko ustoraɗo gorago walla mo ndiyam gorago mum manki ceerno Djibisi ene yawrani debbo jogiiɗo kis walla fibron donkuɗo ɓesnude ceerno Djibisi ne jogii leɗɗe e sifa mbadiji ɗiɗi 19 rafi e 13 rafi omo sammita ha laaɓa ha wayano kom wona an wonduno henni ceerno Djibisi ko laaɓaɗo ƴewngal so tawi a jokkodirema ko acci adresse maɗa kala ɗo gonɗa e windere nde mawa artema ha wayno kom oɗon gurduno jamma e ñalawma ceerno Djibisi tawete ko to leydi Mauritanie Nouakchott leegal bitegal a netet sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00222 47 22 80 84 ceerno Djibisi haɗani Mauritanie tan base makko ne tawe toon to Mali Nioro sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00223 90 22 94 71 ceerno Djibisi ko laaɓɗo reedu cafrowo saha mo safrira Allah ɓolo so wona on jogiiɗo rafiji ɗiɗi ko wayno rafi hoore mo seedineji mbahliti walla on jarowo barogala ceerno Djibisi ene andina dendagal safiyankoɓe ɗe mum kala kamɓe kala yo mbaddu jungo e faandu ɗe mballodira moni kala nde serata e caɗele musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade ceerno Djibisi kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbare nayya duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo yonti kabaruuji men e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karalagal to ko musidɗo men Saydou Abouba no gowɗen wadde kala fuɗɗode kabaruuji meɗen ma en gartu ko fate banggue de men Allah ɗum noon ko caggal farillaji hanki wonno ko sunnaji hande noon so tawi neɗɗo acci farilla holno wayata so tawi kadi acci sunna
holno heɓitorto ko fate banggue ɗin sujujuji ma artani hen musidɗo men ceerno Khalidou Abdullahi Sy. Seydi Saar mi wima mbani mba mi salmini weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma foof mi salminima kadi an Sar Abdullaahi Saar a jarama e namdal ma payodingal e ñanden en kaalino farillaji farilla sujjantake sujuudu wawana farilla so farilla woppama e julde so tawi ko neɗɗo bawɗo julde ene wawi werlade darde ɗo woppa farilla goto ɗo o ɓeydoya darde wonde o sujoya so tawi ko neɗɗo mo wawa julde ɗo woppi farilla goto e nder julde makko boni so tawi noon koko kalɗen hanki ko ɗum ɗo woni sunnaji sunna so tawi neɗɗo woppi sunna goto tengtuɗo oɗon sunna ene sujjane so tawi o woppi sunna goto mo tengtani noon on sunna sujjantake ma wona sunnaji ɗiɗi fay dow ɓayde kay ɗi gona tengtuɗi sunna tengtuɗo eɗen mbawi haalde hen hay sinno ko goto ko wayno suudde ɗo fonno feññinede walla feññinde ɗo fonno suuɗede to banggue jangguin so tawi aɗa juula juulowo ko wayno gueƴe ko wayno futuru en koko feññinte so tawi neɗɗo suuɗi jangguin o ɗon ko cujjoyowo o sujjoyto noon koko adi nde o salminta saabi ko gustuɗo julde nde so tawi noon o feññini koko wayno tisbar takkosan ɗum ko peññinɗo o fonno ko suudde eyi oɗon sujjoyto ko caggal nde o salmini so o salmini o sujjoya laabi ɗiɗi leydi o watta tahiya goɗɗo o salmina sujuudu fof koni waɗete so tawi ka ɓeyduɗo an cujjata ko caggal nde calminɗa so tawi ka gustuɗo julde nde cujjata ko adi nde calminta eyi ko ni woni alhaali o no yarata joni noon so tawi ɗum yawti ko foti sujjanede koni heewi wona ɗum ɗo tan ma en garoy hen so hawri e welede Allah kono ganden tan ɗum ɗo woni sunnaji tolnodirɗi e sujuudu en mbi juulu waɗi ko tati waɗi ko farilla waɗi ko sunna waɗi ko ɓural farilla o sujjantaki sujuudu wawanama kanko ɓuuri sujuudu sunna ko kanko tolnodiri e sujuudu heddi ko ɓural ala martaba sujjanede sa woppi ɗum ala ko bonnata julde kono sa waɗi ɓuuri ɗum noon ma en garoy hen so Allah jaaɓi oɗon jarloɗon jaafo musidɗo mon guiɗo mon Khalid Abdullahi Sy. ceerno Khalid Abdullahi Sy gorko mo sorigo golle ma jooɗi peewi so jomiraɗo hoddiri janggo ma en garoy e ɓuure en juulu nde tawno ala ko mbawɗen dañde ha ɓurana en juulu nde tawno ko juulu tan woni ko fukkotako e dewe Allah hay saɗa leeli e leccel ma mayde ɗon a juulat ko ɗum woni ko jamireɗa kabaruuji men ɗemngal pulaar no woyi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal kala subaka so huccidde ɓesguji leydi ndi andinaɓe oɗo henna boros ɗo yarata e nder leydi Sénégal 949 woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo henna boros ko nogas e jeetato teskama oɗo saaha raabo ene ɗeɓi ustade nder leydi Sénégal caggal ko tato tawa ene gondi hen ɓen memodirnoɓe e wondunoɓe oɗon ñaw nogas e joyo ko raaɓaɓe anda ka raaɓi ɗumen nogas ɗiɗo keeɓi cellal mumen sappo e tato oɗo saaha ene ballite e fofandu hay goto wasani hen a fittandu mum jayinde witende lobso ɓe kolliti hooreji leydi Sénégal hocci laana mum ndi wawa ngam waɗoyde umra muɗum ton to Arabie Saoudite woni umra noon ko yaade juuroyade rawda annabi o sallllahu alayhi wa sallam liyatina colonel biyeteɗo Mam Assane Cissé wo holliti kala temedere sa limi hen capanɗe nayyi e nder médicament ji jirlotoɗe e nder Afrique ɓuri hen hewde wona médicament ji gonɗiɗi ko médicament ko wiyete faux médicament ko ɗum noon o ɓetti ɗum koye l'organisation OMS woni catal tambingal ko fate banggue cellal ɓalli windere nde kala ɗe mbiya tan kala mo ene sooda leɗɗe yo tinno yurnito leɗɗe ɗe nde tawno heewi ɗo dafeɗa coɗɗa lekki ki rokkuma rasi ɓurɗo bonde ha e rasi ma meeɗano jogade ñalawma hanke o ko ñalawma jayidi yankagal walla mbiyen ko ñalawma presse mawninde ɗuma ngam wullitade caɗele taweteɗe hen guila e piile ha e pelɓodiri ha e cohle ha e gueɗe kala
caméraji helede jomum fiyede gilay pelɓodire ha e seppoji ha e geeruji kala sabu nde tawno andaka hono foti ni mayata e kala hitande taw ko ɓen jaydiyankoɓe hanki ɓen jaydiyankoɓe Sénégal moɓodiri ngam wullitade caɗele mumen ɗeɓe dañata e kala saaha ko fate banggue jaydiyankagal ha tenti so tawi seppoji mbaɗi walla so tawi ɓe jaltini saaha konguɗi gonɗuɗi ganduɗa ɓen ɓe jiiɗa gonga médiaji mabɓe ne kewi helede gueɗe mabɓe ne kewi bonnede e kala saaha ɓe kewi ñiŋede ɓe garti e yañade ɗen gueɗe e nder a jokli leydi Sénégal kala ko fate banggue Issa yankoɓe hewnoɓe mawninde hajju mumena moɓe innirta pèlerinage mariala pop guina ɗum noon ko ngol wattata ujunere e temedde tati e capanɗe tati lawol ko fonno mawninede kono kadi ɓe kolliti jafoɗon woni temedere jafoɗon temedere e capantati e tati lawol wona korka noon temedere e capanɗe tati e lawol koɓe ponno mawninde ɗum caggal rawane hitande yawtude mawninano ngam teskede ñaw coronavirus ɓeydade nder leydi ndi hikka kadi ɓe kolliti ene gasa ɓe mawni ɗum e mbaadi ko wona moɓodiral a kewngala balle kewɗe teskama toon to wuuro Touba ha tenti tenti e ɗin daraji taw ko jangguinoɓe qur'ana kame leeɗe yimɓe ñoolaɓe no feewi ko fate banggue leeɗe tampuɗe no feewi keeɓi balle kewɗe no feewi taw iwi koye biteɗo Serigne Bassirou Mbacké Khadima Awa Ba hokkiri toon kene foto wonde tonuji jonɗi no feewi taw kadi ko toñuji maaro kame nebam kala ɗum noon koye daraji ɗi ɗo almuɓeɓe janggata kame leeɗe hewɓe ñoolaɓe taweteɓe e nder ngoɗon wuuro ha joni ko toon to Sénégal keddoɗen ma en kaale soldat woni koninkoɓe hemnoɓe caɗele ko fate banggue gueruji ganduɗa taw ko ɓen gañinoɓe hen gila ɓen taƴaɓe jafoɗon tan e konguɗi he gila tan ɓe koyɗi mumen ha e jooɗi mumen wasɓe yoga e terɗe mumen hanki moɓodirino maɓe gon nogas pawɗo taw kadi ko toon to avenue le président Senghor ɓe jinno noon ko faade toon to palais galle lamorgo ngo gam yiddeɓe joɗodade e hoorejo leydi Sénégal kono police wonnoɓe e oɗon nokku ɓe kala mbawi wadde ɓe nokku goto yiddeɓe oɗo saaha ko wullitade caɗele mabɓe taw noon so tawi ko cimtol PAM woni organisation alimentaire mondial ɓe kolliti kene fota wonde ujunnaje capanɗe jeegomo neɗɗo e nder leydi Sénégal oɗo saaha ne heega no feewi ne ngakki haarondoru yaltinɗum ko ONG woni cimtol mabɓe ɓe kolliti ɗin nokkuji Matam ne hen Podor ne hen Raneru ne hen Salimata ne hen nonne kadi Saraya ne hen ɓe kolliti noon e nder dumuna jewtuɗo ɓe mballi kene foto wonde ujunnaje jeenayo e temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeeɗiɗo e joyo neɗɗo wallama e nder diwan Tamba ha fayenma Kolda kala kono kadi ɓe kolti lewru mai ha fayenma juin ene gasa ɗiɗon nokkuji ɓe limi ɗi heegaɓe wonɓe hen ɓe ne teska so renaki heege mumen koko jogori a ɗeydade ɗum noon ko cimtol ngol ɓe jaltini ha joni koye Sénégal keddoɗen haare musde hamnide nden waɗi taw kadi ganduɗa waɗi ɗum ko toon to commune mo Ndarem Escale sukaɓe ɗiɗi jowannoɓe babi ko ɗum tigui addi haare hakkude mabɓe ha hen goto hocci laaɓi fi goɗɗo kanko biyeteɗo Ade janggata ko Qur'ana on tigui hocci laaɓi fi biyeteɗo Ibou Thiam on noon ko élève janggata ko français woni ene wonno e nder a 5e mum année woni CM2 waɗanno on Ibou Thiam noon ɓoyani tan ko ɗon wasi fittande mum kanko oye noon biyeteɗo Ade o kañum ne waɗe ladde suwa tawo yiitede ene yiile sen wi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie holliti hanki temedde jeenayyi woni ƴewndaɓe so jeewi jogaki oɗo hen brosa kene temedde jeenayyi ƴewnda hen temedde tato e capanɗe nayo e jeetato mbaɗa ko test jawɗo temedde joyo e capanɗe nayo e ɗiɗo ɓen mbaɗa ko test laboratoire tawani jogui oɗo hen ñaw biteɗo coronavirus kono gase jeetato sappo e jeenayyi keeɓi cellal mumen kanko jagorɗo o yaltini konguɗi makko subaka hannde o holliti jagorɗo kamnal cellal ɓalli o yitama yontere yawtunde taw ganduɗa ko vraiment britannique woni ñaw biyeteɗo noon kono on ñaw ko guila tan guila yontere yawtunde teska e nder leydi Mauritanie caggal nde ɓe ɗecci oɗon test e neɗɗo goto nelda toon to Dakar to institut Pasteur de Dakar gam ƴeewede test o holliri ko on ñaw tigui woni ɗon o holliti oɗo saaha mo gonden
ɓen ɗannotoɓe iwoɓe e nokkuji teskaji oɗon ñaw ene feeñe ɗiɗon nokkuji kala garɗo ko ma joñe kene fota wonde balɗe 14 rutto kadi waɗe test PCR ƴeewe so tawi jogaki oɗon ñaw kono kadi maɓe jokku jertinde ɓiɓɓe leydi ndi e rentinde ɗumen yoga e gueɗe baaɗe hono noon jokkodirala jafɗona taw koye oɗona fanno ha joni koye Mauritanie keddoɗen jokkodiral to banggue koniyankagal hakkude leydi Mauritanie kame Sénégal jeeyi sababu chef d'état majeur armée Mauritanie biyeteɗo Mouhamed Bamba Maguetta kan woni bismiɗo général Alhaji Daouda Niang bismima ɗum noon ko toon to Mauritanie ɗum ko ñalawma hanki o jillu koninkemo leydi koninkoɓe leydi Sénégal toon to Mauritanie jillu ngu noon ma wonɗo ha jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen jillu gam jokkodiral pamodiral hakkude koninkoɓe leyɗele ɗiɗi kala saaha ene heewi wadde hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe gam gostodiral miijoji kam tambade nden ko e kisal hakkude ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi ha joni toon to Mauritanie keddorɗen ma en kaale sarɗiyankoɓe ɓen tambiɓe ko fate banggue loskude mbuñari tumadi gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie ɓe noon caggal nde on yaltini konngoli mum holliti wonande ɓeena goomu sarɗiyankoɓe toɗɗaɓe yo losku koko dokka mbuñari koko mbuña tan yo takkuma pawe makko ala ɗin konnguli noon ɓen kolliri caggal kabaru gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie mo yaltini gonɗani ɗin konnguli noon ɓe gaddinimo kayitol laamu woni ɓe gaddanimo plainte to procureur mo tribunal Nouakchott ha joni toon to Mauritanie keddoɗen jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu woni Mouhamed Salem Wolde Marjogo hanki yaltini konngudi mum gam oɗo saaha wiide ma ummina walde mawde no feewi gam haɓade ɓen yaltinoɓe konnguli ɗi gonɗani foti koye nder réseaux sociaux ji foti koye nder site uji jayndeli ɗo wawi wonde kala wiyoɓe e kala saaha so tawi bandiji naggama dumbama e kasoji ɓoyata tan ma yiiɓe aɓe jaaha e booli aɓe ñaaƴa aɓe jokka kadi lebtude yimɓeɓe e hollirde kadi kabaruji ɗi pewɓe ɗi gonɗani ha tenti toon to Nouadhibou wiide woni bandiji jiiya mbari neɗɗo jalti kadi jiiya kadi mbari neɗɗo goɗɗo wo holliti ɗum wodani kamɓe ɓe gonan ɗo henna ko ɓiɓɓe leydi ndi ɓe gonan ɗo henna ko ndenka e kisal leydi ndi ala kalɗo bandi nagga dumba caggal mum yaltina yeehi kadi wari neɗɗo goɗɗo artira ɗum noon wo holliti ɗin konngudi gona konngudi gonɗuɗi no feewi jagorɗo kalfinaɗo jagorɗo walla mbiyen hoorejo jagorɗe mo leydi Mauritanie Mouhamed Wuld Bilal no wowi wadde kala saaha so yilloyade e jagorɗe mum yurnito golle mumen yewtida e mabɓe ƴewno ɓe gollirta hanki wo yilloyima to jagorɗo kalfinaɗo économique leydi ndi ɓe jewtidi on toɓɓe jaƴƴe no feewi ha fati ko fate banggue yidde hoorejo leydi Mauritanie ko nde ɓe ɓattitto ɓiɓɓe leydi ndi kala ɓe gandinaɓe jagorɗe ko gollata ɓe gandinaɓe gueɗe faggudu e ɓamtare nde kala ɓe gandina kadi ɓen gollotoɓe jagorɗe no poti gollorade no poti bismorade ɓiɓɓe leydi ndi kala ha moni kala yiito hoore mum e golle hoorejo leydi Mauritanie to Mauritanie ha joni seppo hanki waɗi seppo wulgo jaw toon to Tintana noon wuuro hewgo kuppiraji ndiyam guila tan lewru korka dari ɓe kolliti ndiyam ne satti no feewi e nder wuuro mabɓe jeeyi sababu kuppiraji gasata kalde pinɗa a heɓata ndiyam nde coyniɗa kala ala ko jiyata haydara so wona tan nangue wulgue jaw cikka ko ndiyam taw wona ndiyam jeeyi sababu hanki ɓe duppi ponoje tene kadi ɓe kaɓɓi tekke boɗeje gam wullitadeɓe ode saaha yiddeɓe ko nde ndiyam artata ha timma e nder guure mabɓe ñalawma hanki o ɓen jaydiyankoɓe leydi Mauritanie kame syndicat ji mumen kala jippima kuccodiri e jaydeli mumen gam erade laamu ngu gam erade ballal timmugal gam erade kadi wonande jaydiyangue nde rokkete fodde mum rokke wellitare mum wawa wadde golle mum e nder leydi Mauritanie ɓe erima laamu leydi Mauritanie nde wawata gonɗinde wonande gomuji mabɓe tafaɗi guila e média privé ha e public kala nde ɓen mbawata tinde koye mumen nde hujjaji men mbawata yoltede e nder leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani toɗɗima hanki kene fotto wonde nogas taw ko jeeyaɓe conseil national local e nder leydi ndi kala ɗum noon ko fate banggue domaine e nder leydi ndi kala ɗum noon kamɓe kala soɓe ndendima ɓe gonoya capanɗe tato neɗɗo toɗɗaɗo disɗodirteɓe ko fate banggue domaine ɓamtare leydi Mauritanie
ɗum noon jeenayo ko ministére uji ene heen hoorejo jagode leydi ndi sappo e joyo toɗɗa koye nokkuji ceertuɗi heen 12 ko mairie ji taweteɗe e nder leydi Mauritanie. sen wi to Mauritanie gardiɗo polisario en ƴettunoɗo laaɗa mum ndi wowa yaɓani toon to Espagne ngam safroyade caggal nde tini caɗele e nder ɓandu mum woni biyeteɗo Ibrahima Qali. ɗum noon caggal nde o saɓori wonande juge ñaawo mo leydi Espagne adinimo kayitol nde wawata nottade gueɗe kewɗe tuuma caggal tumedemo omo yooɓi pittali jonɗi no feewi tene kadi omo waɗi kirimaji jonɗi no feewi siftinde ona yontere yawtunde woni laamu leydi Maroc hollitino metti mum holko saabi Espagne ene bismo oɗo henna gorko mo yimɓe kala gonɗini ene waɗi kirimaji mawɗi no feewi ɗum noon ko ñalawma janggo o jogori ñottoyade ngu noddanugo tribunal jogori hettademo fodde ko tuuma ko. sen wi toon to polisario en woni Sahara Occident wi paɗen ko toon to leydi Mali lawol meneka en sogo wonnoɓe camion ne payi luuma woni jeere ene payi duggere ko ɓen tigui bandiji 4 paddino toɓɓe mabɓe fetilaji ɓooriɓe ha laaɓi kala koɓe joguino guilay kanŋaji hay haalisa jaafo noon guilay kanŋaji hay haalisaji ha e téléphone ngaji kala ɓe tetti tan ko ha laaɓi haade mabɓe yaade taw ndeke fedde jihadi yankoɓe jaggi ɗiɗon bandiji 4 hen goto kam ɓe jooɓima fittande mum tato heddiɓe kala juuɗe mum taƴa no sariya taƴirta juuɗe ni taƴiɗo biftiɗo hen taƴaɗa hen ene gasa ɗum ko onon keewi arta e ndeɗon ñawore hono wayni hen ha joni toon to Mali keddoɗen hofgo juuɗe balɗe 10 holliti wonande syndicat ɓen renoɓe kasoji taweteɗe nder leydi Mali holliddeɓe sifanode ngam moƴƴitinde gurdam mabɓe ha hande ala hen taw ko gasi haydara ɓe kolliti so tawi noon laamu nguɗo jooɗi ngu ala ko waɗi haydara ɗum noon koɓe natanoɓe hofgo juuɗe balɗe 10 ngam oɗo saha wullitade caɗele mabɓe kamene koɓe ɓesguji leydi ndi. secrétaire général fedde wiiteɗo UNTM ganduɗa taw ganduɗa ko syndicat ɓurɗo mawnude leydi Mali kala to banggue golle leydi ndi kala woni biyeteɗo Yakuba Katile ɓe kolliti gouvernement de la transition oɗo hen jooɗiɗo ala taw ko waɗi haydara ko fate banggue koɓe gullitino kala e cifande kewɗe kalanode ko fate banggue moƴƴitinde gurdam golle gollotoɓe nder leydi ndi hayso tawi woni gouvernement woni hollita e kala saaha oɗo saaha gouvernement ala haalis haydara kono ɓe kolliti ɓe joƴƴini kayitol mabɓe guila tan 26 lewru avril mayduɗo hen ndu koɓe natanoɓe hofgo juuɗe 17 lewru mai ha fayma 21 lewru mai kame 24 lewru mai ha fayma 27 lewru mai ɗiɗo hen nokkuji kala koɓe nattoɓe en hofgoji juuɗe so tawi ala ko gasi haydara. grippe aviaire eɗen gandi ko ñaw musɗo garowo e guertoɗe ha e daabeji kala teskaɗo e nder leydi Mali laamu leydi Mali holliti kene fotta wonde 60 ujunere guertogal woni koɓe puɗɗi warde caggal teskede wonande ɗiɗo hen ñabbuji ɗum jeeyi sababu oɗo saha mo gonden sosoɓe hewɓe nan toon tan gullane ngoya natti ñamde guertoɗe ɗum noon ko hakkude Sikasso kame katti ha fayenma toon to Bamako ɗeɗo hen ɗiɗo nokkuji kala woni ɗo guertoɗe mbaɗa to on ñaw ko type H5N1 holliti ɗum noon ko ɓen ardiɓe ko fati e banggue service vétérinaire. sen wi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie koddonen Abouba ma artanen ko fate banggue jonde hakkude sarɗi yankoɓe ɓen wonnoɓe sarɗi yankoɓe jonde mabɓe hoorejo leydi Gambie ngam hesɗitinde hoolare mabɓe e faade e hoorejo leydi Gambie. caggal nde ganduɗa ko mennoɓe wonde sarɗiyankoɓe ɗo e nder leydi men Gambie e wonɓe sarɗiyankoɓe kadi taw ko yaaduɓe yiyande hoorejo leydi président Adama Barrow caggal nde ɓe jehitugal lamɗo ngam salminoydemo e hollirdemo kadi eɓe gondemo ko hannde eɓe gondemo ko janggo ngam jaggonordemo e sungoji paaɗen ñande 4 lewru décembre e ndeɗo hitande nde gonden kanko hoorejo leydi ndi président Adama Barrow ƴetti konngol de o wi ko wiite ko mayde e gacce so tawi mo suɓo hen o suɓoto ko wiite e mayde nde tawno kanko wona lamɗo naworo o gacce o wi hewɓe noon nan naati ɓoggi karalleje walla ene joodi yoga e caktirɗe ene kaala e makko ko fewani walla ene mbiyamo sah
kanko wona lamɗo cuusɗo reedu walla joom ɓernde o wi noon wayno mo suusani redde huccodirta ɗo e sumgoji biteɗo Yahya Jammeh wawa kadi gañade ɗum gañari kadi ɗo ganduɗa ala tigui e luural kadi rutto joddo e mum ɗo fodde lewru e nder wuuro ngo kala ko haalede ittata fawa ɗum goɗɗum o wi noon leydi Gambia enen foof ken one family ken neɗɗo goto o wi noon wo anda mande e ñiɓɓiɗi ha yimɓe ne payodira e yimɓeɓe ene mbawa fayodirde e nder koye muɗumenete o wi noon kanko kadi hewɓe ne mbiya ko lamɗo ɗanotoɗo o wi lamɗo ɗanotoɗo de ko kanum tigui golli to wiyete Basse ene wonde Banjul ene wonde Saldu e ñaani kanum tigui addi toon projet ji ha wawi gollude toon tigui no hannirta ni taw alda e jeddi o wi noon on lamɗo ɗanotoɗo de kala nde fini moƴƴata e lundiyankoɓe o wi kadi mo yetti Allah no fewi kanko horejo leydi président Adama Barrow e oɗo waktu démocratie woni potal ngal ganduɗa mo kala hande ene wawi noddude ko wiyete ko meeting to banggue dawrugol walla kadi waɗa ko wiyete ko huccodirde e jandiyankoɓe woni ko wiyete ko conférence de presse e ko nandi hen kanko horejo leydi ndi wadde mbiyen kanko e landama ko oɗo waktude e ɓene keblono suɓugoji ɗi no hannirta ni e nete caggal kadi nde ɓe pewnitini ko wiyete ko yilirde mabɓe taw ko yilirde lando e ɗeɗo balɗe kodde nen Abouba Weltaare TV ɗo e Serekunda kodnene Abouba Weltaare TV to Serekunda sen giwi ton to Serekunda mo Gambi paɗen ko ton to Guinée wonande biyeteɗo Ousmane Ngawla Diallo eɗen gandi kam woni kettuɗo ko fate banggue communication jokkodiral konnguli landa wiyete UFDC woni landa selludelen Diallo jagganoɗo guila tan novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nde Dumba hawɗo saaha mo gonɗen kono wona karɗo cellal no fewi hanki caggal nde o tini Moussalla ɓeydiɗo e makko no fewi ko nden tigui ñawo jagorɗo kamnaɗo ñawoje rokkiri yamirore yo nawe to cuuɗi safara ha tenti suudu safara wiyeteno Ignace deni ko toon wo tawete oɗo saaha mo gonɗen siftinde on kasomo leydi Guinée ene heewi lundiɓe no fewi taweteɓe toon lundiɓe laamu Alpha Condé taw kadi kamɓe kala oɗo saaha aɓe gonde Moussallaji mawɗi no fewi jeeyi sababu landaji lundo kewɗi no fewi e rima oɗo saaha kamɓe kala nde ɓe ɗaccite ko wona ɗum ko pelle darniɗe hagge innama ade windere nde kala e rima nde ɓe ɗaccite kono aɗa saaha mo gonɗen Alpha Condé way tan kono nofliɗo ɗin konngudi o wona nanɗo ɗum ñalawma hanke o ko ñalawma moɓodiral jaydiyankoɓe e nder leydi Gambi e nder leydi Guinée jaafoɗon kamɓe kala e rango mabɓe ko woto ɓe mbi ko biteɗo Amadou Julde Diallo nde wawata accitede Amadou Julde Diallo ko jaydiyanke jaggaɗo Dumba joni ke wona lebbi ɗiɗi suwa ñawede si addinaka hay kayitol gotol gam wiyede tan kala nde waɗi émission ngaji mum yaltinta ko konngudi dondiɗi fitinaji ɗum jeeyi sababu jagga kono hanki kamɓe kala konngol mabɓe ko gotol nde on wawata ɗaccitede sen giwi toon to leydi Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire gartugol Lora Gbagbo ha hande ene jokki haalede e nder leydi ni ɗum jeeyi sababuki général wagondo taw ganduɗa ka woni jagorɗo ko banggue ndenka e kisal joɗodima hanki e hohoɓe mawɓe taw ko jeeyaɓe landa Gbagbo woni FPI ɓe dañi yewtidde no fewi toɓɓe jaaƴe ko fate banggue jaafoɗon ko fate banggue gartagal Lora Gbagbo ndenka e kisal muɗum ha wawa tigui sembolinde to Burkina Faso worɓe joguitiɓe armeji nottotoɓe jihadiyankoɓe ko ɓe jañi e wuuro wiyetego Koddeyel noon ɓe jooɓima toon kene wona capanɗe tato fittandu neɗɗo ɓe gañi toon yimɓe nogas e wiide jayni ɗum ko ñalawma hanki o ɓe wiide jayde info wakkata ko ɓen kolliti ɗum Chris ko fade banggue Chris Sahelion kene fotta wonde nogas en jeenayo million taweteɓe e nder Sahelion en oɗo saaha ne cohli ballal caggal nde ɓe keega no fewi heege mangue eɓe cohli ballal no fewi Burkina Faso Cameroun Tchad Niger Nigéria Mali ɓeɗo kala cohli ballal no fewi taw wi noon ko commission mo ganduɗa toppitiɗo loskude ɗeɗon gueɗe kala Niger jagorɗo kalfinaɗo koniyankagal holliti wonande ñande nogas e jeenayi lewru mayno ɗo e capan tati lewru mayno ɗo ɓe jooɓima kene foto wonde nogas fittande taw ko jihadiyanke ɓe nangi kene foto wonde nogas e jeegomo hen goto noon ko gañinoɗo wasi fittandu mum ɗum ko caggal fiyande wannode hecci hanki ha ganduɗa kene wona sappo e jeegomo koninke wasi hen fittandu mum to Nigéria tan mbiɗon nden ko e kisal bowal laaɗi diwoje ngal Nigéria woni boss Moustapha haaɗi kala ke ene wiye laana ndiwowo iwaka toon to Inde walla ni toon to Turquie walla toon to Brésil
nde jippoto e bowal laaɗi diwoje maɓɓe hayso tawi woni ko ɓiɗɗo nigéria najo oɗo saha koko haɗa iwde eɗen leyɗele tati ngam arde e nder leydi mum ngam teskede ñawo ene ɓuuri ƴellita toon no feewi so tawi noon ko iwoɓe nokkuji goɗɗi so ngari koma joñe balɗe sappo e nayyi so tawi noon laaɗa ndiwawa addi giwɗo e ɗeɗon leyɗele koko fawete amande kene fotta wonde ujunnaje 3,500 taw koye koppareje dollar. Jeune Afrique ko jayde ɓurde ngarɗude hannde e nder Afrique nde ganduɗa ala kala ɗo heddi kabaruuji mum nder Afrique ne jogui sunare mawde no fewi ɗum ko caggal ñalawma hanki o nde yalti aduna puɗɗunoɗon ndeɗon jayde taw fuɗɗuno ɗum ko hitande 1950 hirande ɓiɓɓe Afrique naaɓe kañumenne ha mbawa yaltinde jayde ɗum woni biyeteɗo Bachir Ben Yahamed taw ganduɗa ko jeyaɗo franco tunisien hen banggue jeyaɗo tunisien banggue jeyaɗo toon to leydi France hen banggue kam yalti aduna hanki yaltiri aduna ko duuɓi 93 taw yooɓi fitanno ko ñaw biyeteɗo coronavirus. To leydi Gabo gonnoɗo chef de cabinet Ali Bongo o ndiyam mbaw woni biyeteɗo Brice Lacroche nangganoɗo guila tan décembre hitande 2019 ngam tumede mbuñaari mawdi no feewi tuma kay nde hoorejo leydi Gabon joguino ñaw biteɗo AVC caggal noon on saaha kanko tigui wonno gorko ɓurnoɗo forde e nder leydi ndi tuma mbuñaari kanko yadimma ko kala oɗo saan ñalawma hanki onon waddarima e yeeso suudu ñawore kono wona mbuñaari haalis oɗon haala hanki ko waddemo faux papier ji taw ganduɗa wona e leydi Gabo o jeeya ko toon to leydi France hitande 2004 woni 2004 ko nden o fewni kayitaji jibinande makko e leydi Gabon ɗin kayitaji kala ne ƴeewa tawa ko kayitaji fenani ɗi gona hay kayitaji gonga o yi aduna noon ko hitande 1980 woni 1980 e nder leydi Gabon kono yummakko e bammakko kala ko France naaɓe holno heɓiri ɗiɗon kayitaji woni hande oɗo saha haala kaleteka to leydi Égypte oɗo saha yiɗi tigui ko alɗinde leydi France ɗum noon ko caggal ñalawma hanki wonde ɓe ciifodiri e leydi France kene fotta wonde 3 avion mo Rafale taw ko guerre ko ɗum tigui woni ko mbaɗi commande hakkude mabɓe e leydi France ɗum noon kene fotta wonde 3 piccal 95 milliards taw koye koppareji euro woni koɓe jogori wersude e compte France ngam hebde ɗen laaɗi ɗo e duuɓi sappo to Mexico subaka hannde walla mbiyen jamma hanki sanga 22h ko pelɓodiral métro ji ɗiɗi jeeyi sababu kene fotta wonde 23 neɗɗo mbasi hen pittali mum kene fotta wonde 33 neɗɗo mbasi pittal men 23 neɗɗo gañimi hen gañande musde no fewi ɗum noon waɗi ko ñalawma hanki o musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garandene kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkima alaki jaam yo jaam Allah hiranena